Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jaydeli moɗon weltare men dañi huccidey mon oɗo subaka altine hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettode seeɗen ɓe min dijitaka e lawol gotol calminama jurama berta juude ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗo boros wawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonne banum gorko Amadou Moussane no weekend ma waɗi ko mawɗum alhamdulillah weekend paɗɗo tan Aissata paɗɗo no fewi Dakar ne faadi samedi dimanche o no kewi wiidni tan ko dimanche o joga kono dimanche o kadi hen sahaji ina yaara noon tan no pamirta ina yaara noon vraiment hankkadi aussi yaari noon ɗum noon en jettiri ɗum Allah no fewi si kala ko salmitadema salmindema oɗo subaka altine moƴƴo malaɗo kono kadi salminde bandiraɓe men yeeɓiyankoɓe on ɓe nder kamɓe bawol leydi Sénégal wideɓe e bisimilla ko adi kadi en mbiyaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande satane jeeya ko ɓuuri tengtude e roɓino men jayɗen e wayno ko toɓɓe ɗiɗi toɓɓere adinde ko golle sukaɓe kalnoɗe ko ɓoyande kono kadi ne tawe hen gueɗe dawrugol hani e toɓɓe goɗɗe ɗe ganduɗa ina certi e nder jandeji meɗen e oɗo subaka hande jeydi gendirela salay udditidama konatal mawɗo leydi ndi arde e séminaire mo ganduɗa laamu ngu waɗen ɗum e oɗo aset mo jewtoɗen ko fate banggue hon hokkude sukaɓe golle kono kadi e nartindeɓe e golle ɗe ganduɗa ɗe kalama ko ɓoyani ko e on tuma noon ɓe mbiɗe ko ƴettugol ɓen ɗon sukaɓe ma puɗɗo e nder yontere nde gonɗen woni yontere fuɗɗini hannde e on tuma noon ɓe mbiɗe faya ko e systéme mo ganduɗa o ko quota to banggue département ji ɗi woni palɗe ɗe e on tuma noon mawɗo leydi ndi oɗo saaha yidde makko tan ko yo foof waɗe ko wiyete ko hono décentralisation manam yo ɗum yaccine e ndendagal on ɗon programme d'urgence wonande golle sukaɓe ɗe ɗin ko nguli jaji ne tawe hello sappo enen jani guendiri lo soleil vox populi ko wi nden koye ɗin ɗon konnguli arti ko golle sukaɓe mbidente ko cuɓogol walla ne ƴettugol ɓe noon sukaɓe ma fuɗɗo e ndeɗo yontere e darinde hannde ɗum ko caggal nde séminaire laamu ngu yuɓɓinno ñande aset ɓennuɗo toon to galle lamorgo ngo e gardogol kanko mawɗo leydi ndi Macky Sall ko toon de o wi ene wayno o yiiɗi ko ɓen ɗon sukaɓe yo ƴette tuggude oɗo altine hannde ɗum noon ko tolni e capanɗe jeegomo e joyo ujunere tawi ko suka yiɗɓe golle ɗum on tuma noon ɓe kolliti wonde ko recrutement o de ma fuɗɗo e oɗo ndeɗo yontere nde naɗɗen jeyde l'observateur nden ari e golle sukaɓe kono ngol lawol ɓe gaari koye konngudi goɗɗi ɗum koto fannu nder ɓe mbi tan de oɗo saaha hannde ko mawɗo leydi ndi ene wayno ƴetti pellitte mataniɗe e fannu o holliti wonde hankkadi dine kala tan keɓɗo e ko yewti on ɗon financement nder ma kay inde muɗum waɗe publié foof de ko laɓɓitinde golle ɗe ɓe kolliti wonde noon ko tolni e nogas jeenayyi milliard copareji CFA oɗo saaha hannde de ne wayno sembitinama nden eɓɓore wiyetede nder woni ɗen ɗon golle ɗe ganduɗa para koye sukaɓe e kam e rewɓe joomen gollorɗe en Dakar Times Squad nden koye golle arti kono ngol lawol ko konngudi nguɗo gomu wiyetego no ICS ɓe kolliti wonde de oɗo saaha hannde gonɗon gomu ɗeɗɗi ko tolni e société ji jeenayyi holko jeeyi on sababu noon ɓe garti ɓe mbi ko tolni ujunere temedde joyyi tawi ko gollowo oɗo saaha ina kulana woto jaade ko wiyete ko hono chômage woni ha joni wasde gollade suuɗin konngudi noon ko Alassane Diallo gardiɗo nden ɗon eɓɓore warti hen ko ɓuuri yajji so wiide wonde de ne wayno fannu o saaha hannde ne hulɓini saabu woni yimɓe hewɓe golle mumen koko puɗɗi wasde ɗum te ɗum noon so tawi heɓɓita ko ɓuuri yawde ne wayno gueɗe ɗe to fayi ɗo ala ndiyam ko woni makko jaji ne tawe hello jeeɗiɗi e nde jayde wiyetede Dakar Times jayde quotidien le quotidien nden ari e dawrugol ɗum ɗon ko hakkude Mbaye Diagne noɓe mbiri e omo ganduɗa ko Amadou Ba kanko Mbaye Diagne noon o yuwi kono kadi Amadou Ba kañumne e yobtima ɗum ɗon noon ko teskoye mawɗo teska toon to Parcelles Assainies hakkude ɓen ɗon wonnoɓe yaadiɓe hanki hayso no tawi luural mawgal ina heddi hannde hakkude mabɓe ɓen ɓe ganduɗa ko terɗe landa APR Mbaye Diagne noon holliti wonde ko yo Amadou Ba ha joni wat yo rento no fewi saabu kay ɓen wonɓe dunjemo oɗo saaha e haare ne wayno goni ko e bonnandemo on tuma noon kanko Amadou Ba o jabtima o wi ko Mbaye Ndiaye nana jogori tigui ha joni dunjemo ha wawa habda walla ni mbiyen ha wawa habde yomo ganduɗa ko mawɗo leydi Macky Sall ina konngudi jaji ne tawe hello jeenayyi e nden jayde quotidien le quotidien jayde las ko dawri nden ne arti e dawrugol ɓe gaari ko ha joni koye politique eggoru hoɗoru ɗum ɗon nde ɗum wayno ko maire mo Pikine Nord kañum ummi e landa mo wonno tawti mawɗo leydi ndi on ɗon wiyete ko Amadou Diarra ɓe mbi de oɗo saaha hannde ko heeɓima gam gollide Macky Sall ɗin konngudi jaji ne tawe e hello tati e nde jayde las quotidien caggal las ko jayde losko enquête nden ne ari e ko yewti e dawrugol kono e fannu goɗɗo ɗum ko audio oɗon fichier électoral e ko yewti e gueɗe parrainage Benno Bokk Yakar ɓe mbi ko waɗi contre attaque manam tan de eɓe cuuti konngudi gam jabtade ɓe ganduɗa kañumen goni hono lundiɓe ɓe
remoɓe mbi kay o saha hannde ngala miijo moƴƴo hayni ɓerɗe moƴƴe ngala e leydi Sénégal sabu neɗo yiita gonga on tuma ina somo fenade ina wawa tigui fawde ɗum e dow yimɓe ɗin konngol mabɓe jaaji ne tawe hello 4 e 5 e nde jayde witende enquête jayde le mandat nden ɗon ne ari e subaka hannde o ko fate banggue momtogol on ɗon parrainage ko yewti e nder sumgoji men leydi Sénégal tawi ɗum ɗon de wonno ko yidde gomo CEDEAO ɓe mbi tan de ko Benno Bokk Yakar raɓɓikinade seeki on ɗon arrêté walla mbiyen on ɗon arrêt mo ganduɗa ko CEDEAO windi fewde e laamu leydi men Sénégal ɗin konngudi jaaji ina tawe hello 4 e nde jayde witende lo mandat jayde sat coftal ɓalli uddata damal ko noon hono no kala subaka e ñalawma hannde o jayde arte koye Liga woni championnat mo leydi Espagne ɓe mbi tan de ko Real Madrid oɗo saha hannde ina wayno rati occasion en or manam gam ittidde ko yewti koye gardi ko onon championnat ɗum ko hanki ɓe mbaɗi match nul 2-2 hakkude mabɓe e Kippumbo FC Séville on tuma noon ɓe mbi ko ha joni de titre o ina kay haasi ɓe keɓa ɗum ko namdal nde jayde dawri oɗo subaka kona ɗum ina tawa hen Sadio Mané attaquant mo Liverpool ɓiɗo Sénégal najo ɓe koliti wonde de o wi oɗo saison mo gonɗen ko saison ɓurɗo musde wonandemo to banggue carrière makko football ɗum ɗon noon ko caggal nde o loggi e fodde 22 buts kono kadi e 18 buts ɗum ɗon koye saison ngaji ɓe noddi kono oɗo saison tan de kanko ɓiɗɗo mo Sadio Boy kanko ballon d'or Afrique najo ene wayno ko bituji jeenayi tan o fuɗɗi loggude kona ɗum ɓe garti e Neymar ɓamɗo pellital e oɗo saha hannde ne wayno wadde prolongé contrat muɗum ha 2025 tan to Paris Saint-Germain kanko Neymar noon o arti hol tan ko duñimo e ko yewti ha joni e ƴettude e ngal ɗon pellital kona ɗum ko tawate hen ko toon to Angleterre e Bundesliga hollidde wonde e Chelsea de ne wayno ɓuɓtini hono doole Manchester City kono kadi toon to Bundesliga allemand ɓeɓe ganduɗa ko Bayern Munich ƴetti ko tolni e 9 muɗumen titre woni titre uji jeenayyi tawi ko deggodirɗi manam fodde duuɓi jeenayyi kamɓe goni ƴettiri onon championnat ko hanki walla heccanki ɗum laati tigui Aissata ne wayno ɗum ɗo wonno ko tongude e kelle gadani oɗo subaka noon tigui jayde coftal ɓalli uddidamal udditen eɓɓore wonde no altine foof woni tan banggal gueɗe rendo Amadou Moussa gueɗe rendo noon kalten koko ganduɗa haalanomo ɗo kono kadi ngol ɗo lawol kadi ma en duttito hen saabi ɗum ko ɗum ko banggal gongal woni leɗɗe ganduɗa ko faux médicament ji leɗɗe ganduɗa tottaka autorisation yo naate nder leydi ndi walla ni leɗɗe ɗe moƴƴani nanggaɗe pawade juuɗe to ganduɗa woni Kër Ayib woni frontiére hakkude Sénégal e Gambie woni ɗon to ganduɗa woni diwan mo Kaolack Amadou noon mataw tan ma timmu ko 1 million walla 1 milliard 1 milliard 500 1 milliard 500 milliard et 500 millions aɗa andi ɗum ɗo Amadou koko ganduɗa yete ko kalis tigui jogornoɗo heɓede kono kadi ma heɓe e dow lorde yimɓe Aissata ko no mbiɗa ni ko ɗum actualité temmo ganduɗa o nana yahani arta saabu sa daari e daroɗo nde ɗo hitande ko nangga ko to banggue médicament woni poɗɗe ganduɗa ɗe ko kaɗade jeegu walla poɗɗe moƴƴani ko wiyete contrebande walla contrefaçon woni hen mbirata eɗen gandi ko hunde ganduɗa nde vraiment ina hulɓini so tawi limama kono noon ngal ɗo nanggal battinigal toon to Kër Ayib no mbiɗani diwan mo Kaolack sa daari ko milliard e feccere ɗum noon so tawi médicament ɗi mbattama kalis to banggue qimo donc Aissata ɗum ko hunde ganduɗa nde ko hewde no fewi heddi noon aɗa andi hen manam so tawi an daari hen saji ko wiyete médicament ɗi moƴƴani walla kaɗaɗi ɗi nanggal muɗum ene wayno hewani rendinede hono ni ko kamɓe duwan leydi meɗen Sénégal manam ɓe kewani haala so tawi en kutorimgol konngol ɓe jiiɗani e police malla gendarmerie andi gendarmerie malla police so tawi kañum nangui hay sinno tan ko corné goto to banggue chambre ñe ɓe key ko wadde conférence de presse ɓe gandina e nde yontere de min nangui kilo walla min nangui kilo ɗiɗi kono duwan kañum ko nanggat ko malgré ñande foof e frontiére uji ɗi to banggue less e dow kañumen kewani wadde publier kewani wadde conférence de presse ɗum jeeyi sababu noon yimɓeɓe ɓe cikkat mataw ko duwan oɗo saha hande koko yoɓi juuɗe muɗum ala ko jaggat ala ko golloto kono noon vraiment ko yimɓe ganduɗa ɓe ne deƴƴi ɗum tagui alay saago ɓe jaaha to banggue communication andini yimɓeɓe koɓe golloto ko e kala yontere walla ni e kala lewru saabu sa daari ngal ɗon nanggal hande ko tolni e goo piccal 5 milliards e copraje CFA so tawi ko banggue leɗɗe moƴƴani te Aissata ɗum ɗon no mbiɗa ni ko kalis keɓeteɗo kono kadi e dow ha joni kulhuli walla ni mbiyen e dow caɗele ɗe ganduɗa ɗe ko yimɓeɓe en jogorno dañde ɗum te ko tolni e valeur 1,5 milliards e copraje CFA Aissata wona tonne goto wona tonne uji ɗi gandi ko hunde hewnte foof ala to fayi so wona e min e ma fayi e goɗɗo e goɗɗiriɗo donc noon ko hunde ganduɗa nde vraiment ne hulɓini alay saago laamu ngu ɓe jokka ha joni ko wiyete ko rende e kisal ha ɓesguji ɗi mbawa hisde ko wiyete koye ɓeɓe ganduɗa ala ko cohli so wona kalis noon tigui Amadou Moussa te ɗeɗo leɗɗe ko ɓuuri hen hulɓinade woni yeeya kay walla yeeyata kay beddaji nannete koye pharmacie ji
ko toon yimɓe nawata ordonnance uji mumen cooɗa leɗɗe sa yeehi jara lekki addanma ko ganduɗa ko lor wonata e maɗa ne wawi aɗa wawi wasde hen fittandu ma koko ganduɗa yete hande ene foti haɓede no fewi no foti daranede ɗum noon ko tan ruttude walla mbiyen jarnude douane e oɗon ligguey ganduɗa aɓeni mbaɗa ɗum e oɗo saaha hayso tawi wonko ɓennata kono kadi wonko nanguete saabu ko tame tan so seɗama ma wot ko ɓenni kono kadi ma wot ko heddi e dow tame o Amadou wadde noon koko ganduɗa yiyete wawa wasde ko ɓennata kono noon ko heɓete ko yataw kañum ɓuuri hewde ko ɓennata ko saabu ko danger e yimɓeɓe ko danger e cellal banni adamaji wonɓe ɗo ɓe saabu lekki ganduɗa yiyete rokkaka yo naate nder leydi lekki ganduɗa mataw yaltani ni e laboratoire ko laboratoire ko ɓuuri hen hewde ko laboratoire uji clandestin ɗi ganduɗa koko haɗa suuɗotoɓe ine pewda leɗɗe ƴetta noon emballage uji mbaɗa ɗum ha nanda e emballage lekki moƴƴuki ƴetta nattina ɗum e marché o Amadou Moussa ɗum ɗon ne hulɓini aɗa andi aysata oɗo saaha namdal ngal woni ko hol yimɓe wonɓe caggal ɗiɗo ko wiyete ko ɗiɗo trafic aji ganduɗa ɗi ko banggue ɗeɗo poɗɗe ɗe moƴƴani ko ɗum woni namdal ngal kadi mbiɗa yiyanna ko ɗum laamu leydi Sénégal foti asde weera ha ittuɓe ɓe ganduɗa ɓe ko kañumen goni toon oɗo saaha hande ina nelda Sénégal walla ine nela Sénégal naaɓe walla ni ina cifodira contrat ji yimɓe ganduɗa ɓe hande ko joomen pharmacie ji en walla yimɓe ganduɗa ko docteur ɓe ganduɗa ko heptinaɓe leydi ndi e on tuma ene mbawa wadde kuule e on ɗon marchandise tema ganduɗa ene hulɓini sa daari Sénégal fewnani médicament manam enen leydi men Sénégal fewnani poɗɗi fewnani siroji fewnani ko way noon foof ummotani ko caggal leydi donc firti ko ɓesguji ɗi hande ina mbaɗi ko wiyete ko exposé e ɗe caɗele ɗe ganduɗa hande inana peeñi ɗo hen no tewi hunde ganduɗa so ari ko watte hen contrôlé ko hewani saabu kala ko laamu ngu kala ko waɗi contrôlé tan ko kañum waɗi commandé wonde yo ara so tawi commande ɗum jettimi on tuma harle men to banggue cellal kañumen juurito ƴeew ɗum ɗo est ce que so yimɓe mbaɗi ɗum consommé beele watta probléme beele jibinta caɗele goɗɗe ko wiyete effet secondaire e on tuma so tawi waɗani ɗum acce yo yeeye jeerde kono kiba ɓe ganduɗa kañumen nana cuuɗo jamma e ñalawma e pecce jamma ina lumbira frontiére ji woni keeri ina lumbina ɗiɗon carton ngaji ɗi ganduɗa ɗi ko carton ngaji médicament ɗi ganduɗa mbaɗaka contrôlé to banggue laboratoire leydi men Sénégal saka ande beele wonko jibinta to banggue caɗele walla ala ɗum ɗon hande ko hunde hulɓinide no fewi vraiment ina duña yimɓe foof ewɗo saaha hande jogade kulhuli wawde yaade pharmacie ɗi walla wawde yaade soriyaji ɗon poɗɗe saabu ɗiɗo kulhuli ɗi ganduɗa poɗɗe ɗe ganduɗa manam wona poɗɗe e hono jurnitade waɗa contrôlé wiya wonde ha yamirama yo yeeye ɗum ɗon vraiment laamu ngu ne foti no mbimi ni asde ɗum ha lugguiɗe weera yaltina ɓe ganduɗa ɓe hande juuɗe mumen cembuɗe juuɗe mumen juuɗe nana tigui ko yewti oɗo trafic Aissata noon tigui Amadou Moussa contrôle o fala budda waɗa fala budda ƴeewe koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka altine hande ko tuttude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debba Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗanno ene banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiaté wondude e Amadou Touré